إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يضل فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغت الرسالة وأدت الأمانة ونصحت الأمة في حق بلادك. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, mi salminii on, gooto e mooɗon fof, innde muuɗum e yettoode muuɗum, no woni e no woniri. Ɗo e Ayaawo Habrirde Oly Vision TV, ko yeewtere meɗen koorka, e ko faati e ɓure koorka he. E woni hadiisa mo qaala ta'ala, "Ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaquna." Allah wi koorka koko farra e meɗen no fawiranoo e yimɓe adinooɓe ɓe ni. O wi koorka ko huunde nde ngannduɗaa ko so a hoori tan, ko Allah e hoore muɗum yoɓat ma ɓure gonɗe koorka ɗe. Kadi koorka ko ngannduɗaa kala ko mbaɗɗaa heen e moƴƴere ko Allah yoɓat ma. Kadi so a hoori ko Allah yoɓat ma. Kadi koorka wiya heen ko so tawi aɗa hoora, ko yo gite ma koor, koyɗe ma koora, yitere ma hoora, noppi ma koora. Kadi kala mo hoorata laakara janngo, ene woodi toon damal gootal, damal ngal wiyetee ko Rayhaan. Hay gooto waawaa rewde e maggal so wonaa koorannooɗo. Ɗum noon, yo Allah wallu en, njeyeɗen e hoorooɓe koorka jaɓaaɗo, haa janngo so en njehii mbata eɗen mbaawa rewde e damal biyeteengal Rayhaana ngal. Enen e juulɓe fof, kala malaaɗo dewa, Allah jokko en ɗam. Hoorde ko huunde tiiɗnde dey. Hoorde ko huunde tiiɗnde. Banndiraaɓe, koorka koko farlaa e meɗen, no farliranoo e adinooɓe ɓee ni. Kadi koorka wonaa miin mbaɗa selli tan mi welee mi hooraani. Alaa. So tawii aɗa ɗannoo, mbiyeɗaa ko hata hoor. Walla noon oɗo o naywi, o wiyaa ko hoto hoor, yo ñammin miskina. So tawii o naywi, o naywi, o wiyaa ko yo hoto hoor, yo ñammin miskina. Mais noon kam suka tan wiya miin mi waawaa hoorde, mbaɗa ñammin miskin, ɗum alaa heen. Walla suka wiya miin ko mi ɗannotooɗo, mi hooraani, taw aɗa ɗannoo fodde wonde 30 kilomètres, ɗum ɗo jooni waawaa wiyde ne han ma hoorde. So tawii aɗa ɗannoo fodde wonde 60 kilomètres walla 100 kilomètres walla 80 kilomètres, e ɗum ɗo jooni aɗa waawi ñamlaade walla aɗa waawi waasde hoorde haa njettoyɗaa toon koora. Eewa, hannde kan Allah no luɓiri en, aɗa waawi dawde ɗo to woɗɗi tawa a hooraani, ɗum fof kam hannde Allah no hokki en. Mais ko ɓuri heen wonde muhim ko koorka, ko huunde waɗɗiinde e juulɗo fof, no waɗɗirinoo e juulɓe adinooɓe ɓee ni. Kadi koorka, so a waɗii, a hoori, ko Allah tan yoɓat ma ɓuri muɗum. Kadi koorka ko jeyata ko, ko Allah e hoore muɗum yoɓat ma, ko huunde kadi waɗɗiinde e neɗɗo celluɗo, celluɗo, wiyaaɗo yo woɗɗe muɗum. So tawii ka suka, mbiyaa min mi waawaa hoorde, walla mbiyaa aɗa ñamloo neɗɗo. So tawii ka suka, aɗa waawi ñamlaade, so tawii yehii haa a selli, njoɓa. Mais aan ka suka, ñamloɗaa, so yehii haa to yoɓetee, foti yoɓeede ɗo, a yoɓataa, ɗoon kadi ne ɗeɓi haawnaade seeɗa. Koorka ko huunde, ko ɗum farla e juulɗo, ene foti hoorde. Wonaa miin mi welaama tan, mbaɗa, mi welaama tan mi hooraani, mi welee hannde mbaɗa hoora, alaa. A hoorat tigi tigi. A hoorat tigi tigi. Ko ɗum woni ko farla e maa ko. Pour janngo, ko ɗum woni ko nafat ma, pour janngo mbata aɗa daña ɓure ɗe Allah waɗi e yimɓe hoorooɓe ɓe. So tawii a hooraani, ma janngo, so Allah jaɓii, ma yimɓe ene naata e damal Rayhaana, aan ndonka naatde damal Rayhaana, taw ko aan waɗi hoore ma, heddo aɗa wiya, "Sinno mi anndiino, hannde oo ɗo to ngonmi ɗo, mi ruttine aduna ga, mi watta hoorde," tawnoo hankadi tawi ko gasannoo gasi, aɗa yimɓe ne ɓenna, aan aɗa jooɗii. E ɗum noon, yo Allah hokku en hoorde koorka jaɓaaka, enen e denndaangal juulɓe fof, kala malaaɗo dewo, Allah jokko en ɗam. Kala ko rewa heen Allah e koorka ka, yo Allah jaɓ. Kala ko tata heen, yo Allah yaafo en, enen e denndaangal juulɓe fof, kala malaaɗo dewo, Allah jokko en ɗam. Kadi koorka ko ballindiral no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Kala ko neɗɗo hattani e mbaawka muɗum, kala ko mbaawɗa e kattanɗa e wallude neɗɗo koorɗo, hay sinno ko tamoroore, ɗum kattanɗa a hokki koorɗo, aɗa jogii baraaji muɗum, hay gooto anndaa no foti. So tawii ko ndiyam kokkuɗa neɗɗo koorɗo. Ɗum ɗo jooni ko Allah yoɓat ma baraaji muɗum, hay gooto anndaa no fotata. Ko ɗum waawi wonde fof, hay sinno a tawi neɗɗo no hoori, alaa ko kokkuɗaa mo ko ñaami, alaa ko kokkuɗaa mo yara, so tawi hay sinno omo yani, a walli mo, ummiima, a walli mo, ummiima, o yehi, aɗa jogii baraaji, haala hono no kokkuɗaa mo ko ñaami. Ɗum noon yimɓe ɓe, yo yimɓe ɓe njokkondir, sabi juulɓe fof njiidi yumma e baaba. Innamal mu'minina ikhwa. Juulɓe mbiya ko yo njokkondir enɗam, njiidi yumma e baaba, kañum en njiidi yumma e baaba, yo njokkondir. Mais hoto mbiyeɗen enen juulɓe, enen njiidi yumma e baaba, taw en kaaldata, en njahandirta, en mbaddata haydara, ɗum ɗon ɗeɓa hawnaade seeɗa. Ko Allah haali, ko Allah haali ko haɓɓittaako. Kala ko Allah haali ko ɗum goonga, ceerno. Sinno ko neɗɗo haali kam, ɗum kam waawi wiyeede wonde goɗɗum, mais ko Allah haali, ɗum ɗo ko ɗum tan wonata. Ko ɗum tan wonata. Yo Allah hokku en hoorde koorka jaɓaaka. Enen e denndaangal juulɓe fof, kala mo Allah adda walla jokko enɗam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, wa salamun alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamina. Yo Allah hokku en taweede oo ɗoo sahaa mo wuuri. Enen e denndaangal juulɓe fof, kala mo Allah adda walla jokko enɗam. Yo Allah hokku en hoorde koorka jaɓaaka. Enen e denndaangal juulɓe fof, kala mo Allah adda walla jokko enɗam. Mi salminii on, gooto e mooɗon fof, innde muɗum e yettoode muɗum, ne woni ene woniri, haa sahaa goɗɗo kadi, so Allah jaɓii, inchallah.